محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد مم يدي الله نيوك أحمدا يو حالما كو الله تن ونقل ما كو سنة تجاني أونو جوكران فدجول بننتي محمدا gurdam nayi tido maada kay sabi faabu maada e julbe kay mido andi yimbe ne gandi kay burema habibu muhammada ye fuuta fawden kam jadi ebe alla andini ansubi kala rokkanoɓe makam kewi daranade sunna muhammada alhamdulillah rabbil alamin tagal yetude Allah e julde Allah makko sallallahu alayhi wa sallam eden calmina ceerno meden eden juuromo khalifa meden aywa en beltima kadi e nyalawma he en beltima kadi e question ngaji didi jogodon posé taw woni sababu nyalawma ko weltade tan e weltorade deftere Allah de wondo nyalawma na hono odo nyalawma 2021 guddinna den dudal ngal jellen badden programme wonde kala nde nyalawmo arti eden mawnanira nyalawmo deftere Allah de julbe ngara jodo kedo beltobe nduo yaare yeso kadi alhamdulillah rabbil alamin timmi so burtani kay mankani sabo go ko adi fof min buri kam welde e nyalawma he joni mi halani hala jangde sukabe be ginniraade nyalawmo ko neddo mawdo do amen do te min nani hande haalullaji kalaadi makko di min gandana e makko min beyditorimo dum ina jeya ko buri kam welde e nyalawma he dum non ko yettude Allah na fewi alhamdulillah rabbil alamin ay wasimo mbasito jignabe sukabe ko ceerno mawdo wiino ko tan dum kam nyan fo eden kala dum nyan fo eden nanne dum kadi al biye kam sa jettimo totti janginowo wat fere batta e janginowo hakkille ni foti a wiaka ya jetti ko jogida ko fof tottamo kono non hayso ko kongol belgol a ronkara addande janginowo o beyditoro dum ina jeya wonde sababu janginowo beydo wattude hakkille e ko wadanta mako hala ko ne ala haliji goddi so tawi jilli hen kono jettude biddo tan tottamo janginowo kono ceernajo haalirnani so Allah burani faabade tan janginowo hakkille makko burata tawnude e suka hen fe de wondo ko aduna o namdi dum aduna o namdi sa totti kam yemi gollani il fof o wada do tonguden so tawi en tongi don tan golle de ina hasiya so tawi tongani yo Allah fam dudal ngal odo sahani ni do kalten do dendo ala do sabo hande wadi hitane naybere ko ngal udditi kono ko yettude Allah renbe ngala hen kono aywa dursittobe hen hizibaji 40 pawdi no godi te kambe foko do be dali firti wadde ko so be continue do e seeda eden jorti e mojjara Allah ma wonna way hikke kam medo jorti e korke kam mami heb dido kam jofnube jottimbe Allahuji mabbe kono renbe kam en ciwa taw hebde dum to bange tongode ne kambe fof odo saha be kawri ka 166 personnes temedere e capande jeegom hawri odo saha dum woni do rewbe e worbe fof no ballal Allah tan kono kam mo ballondirmi do ngal dudal ala o saha ala araman o saha medo jogino kono hikkumi ala mi yilimo non meda so wana to almube be ganduda alluji mabbe ne goddi seeda ballondirme hadani ben be jodoraki do pour wallondirde am be jodori do pour jangude kono bayde feere ala il faut mi takkabe seram jangino kam be jogi on problème odo sahani ni do kalten do min to bange on meda yetten Allah jignabe no fewi ondo non ko mi gadondirnodo dum e mabbe ko gadondirnodo mabbe kala nato so ndungu yonti ana wata biye sammina hore mi wadana programme janginde meda remani ko dum warno jettumi on programme sabo toujours demal ngal tardi nat jangde de surtout demal Madina na yaha ha lebbi joyi jeegom andi joni firti hitande ka peccudonde joni lebbi jeegom keddidi ni nyanguda di sa calculi ton gurtima sa calculi ton rafiji sa calculi ton dalle wadi firti ka jangata dum wadi minen e min demno odo saha almube kono min wona ko buri min burani yidde dum feere non woni ko ala dum wadi dido duubi didi min puddi remde meden dawnabe seeda kono kam mi hebani taw cadele ganduda jignado yaltiniri bi ko sababu de demal ngal
kala jiɗɗo wadde ɗum ma o ara o haalana wayno kam mi wiyam aha ɓuranani kam o acca ɗum kam oɗo saaha mbeɗa yettan ɗum Allah jignaɓe no fewi on ton banggue. Alhamdulillah ko adi fof mi salmitima on kadi namdal magal ko namdal badgal fayida no fewi en jii ñalawma o golle ɗe en jiiɗe no fewi ko golle moƴƴe ko golle joɗɗe to banggue ñalawmaji l'islam ene jogui ñalawmaji ɗi suɗorto hande oɗo ñalawma ko e ñalawma mo l'islam suɗori jeeya sukaɓe tokosɓe ene janga alqur'ana poɗɗoni welde ko ɗum jibinta janggo e wuro he ene mawni no fewi nde tawno Allah o mantiri nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ko jikku moƴƴo nane goto haali ɗum ɗo ene jeeya e jincude ko ɗum nafata wuro ngo sukaɓe ɓe wawde ɓe alqur'ana e jogaɗe ɓe needi alqur'ana ko rendo men ngo janggo ngo wona rendo moƴƴo ngo wona rendo jokkere enɗam ngo wona rendo l'islamiyankewo ngo wona rendo naftowo naftortengo ɗum woni ko ɗum nafata en sikki ala ndeɗo tampere alqur'ana ko ha nafta en enen e ɓesguji julɓe kala ɗum woni ko nafata en janggo. Muhammadu siraje mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkure yiɗɓe mum yaɓi Allah nyoke Ahmada yew haalama ko Allah